ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Wi, e he mon jiyaaɓe fantinɓe dow koye mumen, hoto piiɓtoɗee he yurmeende Allah. Tigi rigi, Allah ina yaafoo bakkatuuji kala. Tigi ne kanko ko jaafotooɗo, jurmotooɗo. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. E nduttitoɗee to Joom mon, te njebbilanoɗee mo, ko adii nde arata e mon leepte ɗe, refti on paabetaake. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. E ndewee ɗuum ko tellinaa faade e mon, ko ɓuri moƴƴude iwɗum to Joom mon, ko adii leepte ina ngara e mon he bettere, te tawa on maataani. أن تقول نفس يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Hade fittaandu wiide, mi booraama dow ɗuum ko ŋakkinmi faade to Allah. Te tigi ngondunoomi ko e jalkittunooɓe. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. Walla ndu wiya, sinno fof Allah hanndinooma mi, ma mi wonanno e hulɓe Allah ɓe. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Walla ndu wiya tuma nde ndu yii leepte ɗe, sinno fof ina woodannoo kam duttorgal, ndeen ma mi laatotono jeyeede e moƴƴinooɓe. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Aahaa kay, e jaati ariino to ma maandeeji am, tan pennuɗaa ɗi, te mawnikiniɗaa, kadi laatiɗaa jeyeede e yedduɓe ɓe. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ E ñande darnge, njiyaa ɓeen fennuɓe Allah, jeese mumen ina ɓawli. A, mbele wonaa nder jeygol wonata hoɗorde mawnikiniiɓe ɓe? وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. E Allah dandora ɓeen hulɓe ngam daɗgol mumen, te bone memataa ɓe, wonaa kadi aɓe cunoo. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Allah woni tagɗo kala huunde, e kanko woni jowitantooɗo kala huunde. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. Kanko jeyi coktirɗe kammuuji ɗi e leydi ndi, kono ɓeen yedduɓe maandeeji Allah, ɓeen kañum en ngoni ɓelsuɓe. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. O wi'i, mbele ko ko wonaa Allah njamirton mi yo mi rew, ee mon majjuɓe? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. E jaati, jippinaama faade to ma, e faade to ɓeen adinooɓe ma. So tawii tan a renndidiniino, ma golle ma pukkotono, te ngonannoɗaa ko e ɓelsuɓe. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Aha kay, waɗde rew Allah, laatoɗaa jeyeede e yettooɓe.